seno foti disa udiyete min ɗuɗe inde maɓɓe welto kan ko be tiɗiti aduna ko jiiɗa koye ñala tan Diallo Ibrahima tawude yidde wonde fodde wonde hande wonde ko wallahi wonde ɗe tan ɓuuri e mamadi kumi aɗa woni ɗaɗa woni ɗa konnani ko gonɗa ko somi artiɗo jawdalle birama so way wuro Guelaji alfa kay Mamoudou Demba ari haara kulle asko hoto e prix atam Moussa Tarno ɓe ndeɓa teddini gaynaɗo jawa wali Amadou noddirteɗo wali jawlinoto ndemin kawri 10e région Seyni Baɓi capanɗe jeeɗiɗi salam hakkude amen wi ba guele tangaru gara ƴen galle baba makko aɗa wi wundurama min naati galle baba ƴeti e gooleji ɗum no iri nder nayi nanga tetma ɗum ko bottari maɗa temedere nogas nani ɗo kalmaɗo nden jiɓi aw adama dow bayla albarka mbiyetedi gaɗɗen ayoti Diallo Abdourahmane idi bonni e Diallo Ifira idi bonni ba Ousmane Oumar Ñangalaña fa soɗiji ndewatage tete gurgaji ƴewɓe gudi tati magasin curoji caroji dimmoji ñaale jingoji so jogum en kabama kañƴi mbiyete nayyi wallahi so pullo ɓuuri pullo ko nayyi so jaasi pullo ko nayyi so silatiɗi yeyima sagataɓe konanani ɗum nayyi bambaɗo yeɓe pullo rokkani ɗum nayyi so debbo yeɓe to galle mum tegrani ɗum nayyi nayyi beeliji nayyi keleli sakandi ɗi gonti gonga e gonga non pullo dabo darde mo raɓɓiɗani hakkille Dia Abdourahmane kilo albarka ñande saga jeeri ɓuuro nayyi e gooleji emin naati galle baba o ba guele tangaru bisimilla gueɗi tawrani yumma e baba tawruɗami ɗo hande so ala sara Allah o heedi addi mi yottani jomde fof mi rokki on taw mi jaabumi sampen beele heɓe gan ñewase ñague ñaƴa bonnaji keñama kala jay ñagoto e billal birama jiñere penge wastaka ngal wiyete gueroɓa risi yaɓɓa jaruje naɗo Diallo Fati wali idde judde Oumar Sira albarka ñande saga jeeri ɓuuro nayyi e golleji ayoti si Abou Mamadou Ñangalaña fa suuɗiji newatake tete gurgaji boli Abdoulaye ɗa hay ba Oumar Sileymani nden jimi Diallo Alassane Demba noddirteɗo Alassane Hasinoto albarka bigi daneji e nder galle bammo o bonnani e ko joyel ayoti so Abou Demba Gala Ñangalaña fa suuɗiji newatake tete gurgaji ndemin naati nokku biyeteɗo Daniel wi ba guele dangar nayi ngala ɗon woni ko ladde so weeti suba kadi garat so ɗi naati galle baba mo biyeteɗi ñaawen so ngari mi rokkuma so ɗi garani biyeteɗi to den so naati galle babam hande mi rokkuma inchallah oto bonto Allah ɗon tomi beele heeɓe gar ñewase ñaage ñaƴa bonnaji kañama kala je ñaago soɓe dajo soro Alassane Ñangalaña fa soji ndewatani tete gurkaji so Abdou Sew timo bawɗo ɗin timo nafowo naflowo nanowo nantinowo bawɗo bakkilo e lamɗo subhanahu wa taala wonnani wuro bonnande ladde tawana ko tawena ko dimtaji albarka kadi tawraɗi yumma e baba mi wima saɗa yiɗa timo wallahi accu ha yimma so rokki ɗum tampinti face direct wambaɓe ma sehilaɓe ma jooɗi hande mbaɗan ma sene ma ɓandan si wayne ñande le 27 5e mois 2003 ɗo e capital Nouakchott legal ana wi 6e région Seyni Baɓi albarka ñande men ɗo e capital Nouakchott albarka ñande Houleye albarka ñande ɗum boyraji bayira wa kay ɗum fullo albarka ayo gorko pullo toyata ha guiɗani ɗum hakkude ladde
wi bagere dangan sar te bayro wakay ni mudir jala side nyawna nyalat itu inde sangor hawasam itani madam itani bulay kume alasan sangor Abdul Sangor ima ka to desa ugi fay weltana inde bandirabe ko bel jogan ko Mamadi kum adno hedi tan wallahi hedi kedon o bonani goto bonto Allah kasedo sunati seydi babi imnama ton yobe ngaccu kasedo yima ton jeya so kasedo nati to e agu nyama inabe so be jimni kasedo yobe ngaccu kasedo yima de ton jeya ay so kasedo adama sonko so imnama don yobe ngaccu kasedo yima ko ton jeya so kasedo nati kono koro so be jimni kasedo wallahi yobe ngaccu kasedo yima ko ton jeya tawno adno hedi tan wallahi hedi kedno bonani koto bonto Allah so barti non Jallo Mustafa Bambo mi jita dum goto e jalli jeri tiwani wa jambar sama lama demba era jam baje bewla baje bamma fonnirantade hawti ba Abdullahi Diajetti mo nafo Jallo Mamadou Amadou tedo Mamadou dimo nafo naflo non antino baaro bakile lamdu subhanahu wa ta'ala do tawi Bilal Birama Jeere be ngosta ngari Jallo Hawa Juule Jallo Aisara Juule ayoti an Umar Demba tawana fa tawena fo de untaay e an Habi Dem Abdurrahman daru dimo nafo ayoti Abdurrahman Alasan Jangala nya fa sudi ne wataki titi gurkaji albarka jande fulle wuro na e goleje ni tawi don ba Aisara Alasan o dikko acce adno sa ma o bonani woto bonto Allah Mamadi kume kasen mani toujours non toure Alassane Saydou no dirtedo bomborde noto albarka jande jam nay ayoti babi jel dawde belebe kan nyawa se nyaaje fonnaji ke jama kala jey nyaaba tan baluro baro ladde mo nyangiri padori jam nyalla wala ay so mi ari ha nokku be bete do sunnatu wuro na e gole ina haadi mi to dum bial mi do indicatif nokku ana wiye butan on tam sukawi Ceerno Kalidou Bun Umar li gando Allah dido Allah du ce sunna Allah li Abdul Sada li Mamadou Sada demin nati butan na bi bagele dangaru haajuma fewi sakko juude mi rokkuma duwaw so weti subaka jabben jaaji to tuma gidi tawradi umay bab garanda jawdi bandu ma Allah ko ta albarka beti dadi do tawmi si haabi samba nyangala nya fa sudi ne watade tete kurkaje Jallo Mamadou Haran gata Amadou Harun jaali samano dirte do awel no tay so akibu sam jol bonada so man kalite rasul ya bena do tawana fatawena fodi utaj ja Abdurrahman Demba Amadou Kor timona fo na flo no nantino baro bakile lan subhanahu wa ta'ala albarka jade war fanay defo gelo sugila ko lajjude salifaji dani gorko kullo dañi gondo karan sini kendo wara hada ndawani ko naji kala ko naji ke jama kala jey nyaagoto ba Adama Samba Amadou albarka del dal wigi rew ngi wigi nyande sabbo boyngel wi masala idi dum wala joyi masuru dum tan ni tawnu bural ko jida ko idun barke mo nyen tan nyalaade sood so nyalaade kalam jom nyalaade ana mi jo nyalaade mum ala nyalaade ana mi jo may bab kume kasen ma ani so wayni mi siftira goto e jaldi jeeri ti walli wali jambar sama lama Demba yere jam baje mewla baaja mamma coordinateur Jallo lelo Sadio Sammay Sali ka albarka di gaddawoji e galle ba musa fodi udune sefa ko boggol e ujunaje sappo don taw rebe fu bari beranem Sadio to ko be jaaji morto e bala mina jaw Hawa Demba jaaji judno di tedo kaaji morto e bari di hammin Jallo Fatira Mamadou Ali noddi tedo kullo yero noto ayoti jaw Abdul Demba jaaji julde jontane jam sa karan sin kon doyde de jas de Sadio Oumar Sira de julde Oumar Sira adno meedi tande haari alaymo jaw ya yasin meedi tadu nyangala nya faso
suudi jinne watake tete burkaji albarka geni tawraji yumma e baba nyande jogo e tawno bura en don barke mo ngati nyalaani so ide wonde e hande wonde ko wallahi wonde de tan buri kume mamadi ara woni nder ko dum da bonnani ko wonda kume wallahi so neɗɗo namnama ko jogui tikkata ɗon tawi beele eɓe kadi ƴeewa señake ñaƴa bonnaji kañuma kala je ñago toɓe so ifira hero galo e so adama demba noddirteɗo ko jeyi Diallo Abdourahmane Dembaji beele eɓe kadi ƴeewa señake ñaƴa bonnaji kañuma kala je ñago toɓe Dia Oumar Ba dimo bawɗo guillo hibagueɗe dangaɗo mi salminima Dia oui wallahi sa arte 13 11 mois 90 so Samba Ourmama wallahi addi ɗumni kam e dow inde so ari Demba Idi Hamadi Bo kala ɗo wawi wonde ba Fodiya Saydou Demba Idi Diallo leɗo Sadio Samma e Sadio wi wallahi gilli ko Allah waɗata ɗum deƴƴina laaɓi wima kay todde sawgue temi ɗum ɓuuri fay weltare andi bandiraɓe ko beltiɗo ja beele eɓe kadi ñawa señague ñaƴa bonnaji ke ñama kala je ñago to e ɓullo dabɓe kadi mo rabbi ñaña kili jontade ñam saha karan siri kon ɗo leydi Dia Oumar Baydi pullo albarka a hecca kan jadaɗa kan a hecca kan jo ɓuraka sala e jadaɗa kan do guiƴel Ibrahima haji fomo kollaleɓa kañum tawa wallani fandani pullo albarka yidde wonde fodde wonde hande wonde fo wallahi wonde ɗe tan e aɗa woni ngaɗa woodi hunda bonnani ko gonɗa so Amadou Wali beele heɓe kadi ñawa señague ñaƴa bonnaji ke ñama kala je ñagoto seydi Sow wima bade madangal sa arti 13 11 mois 98 so Samba Ourmama galo Samba Lumbour wallahi o weltima hani ma kaji wima kaji sa on giya inde pulago hakkude gaynako e pullo kala ɓi pullo beltotoɗo toujours en kalda e gajo Alassane Yero wi bagueɗe dangaɗo mi salminima wi sa are 13 11 mois weltinira ɗo guiƴiraɓe seydaɓe e dow inde so Dawda Hammadi e ba Demba Hammadi Dia Husseini Habba e so Boubacar Demba kaytor sawge dow inde oɓe ɓe belto ko belteji e hande sen joɗima ɗo e Nouakchott wallahi eɗen jogui ko jewtuɗen e jaati sabu wallahi guite ɗe jawdirani ne kucconiri ɗo Dia Oumar Baydi ñangala ñafa suuɗi jinne wattade tete burkaji e ba Amadou Malik tawa nafa tawe nafa wodde hoto hani docteur Wasɓe Diaty keɗen yiɗi sa Allah denata Dia Amadou Oumar arɗo ɓi arnaji ɓe kolno mam nene haare kala tawa nafa tawe nafa wodde hoto hani docteur Wasɓe Diaty keɗen yiɗi sa Allah denata ɓe konnan ɗo e Nouakchott ayoti bagal dulo mamma tawa nafa tawe nafa wodde hoto hani ɗum nafa wona fulo nano nakkino mbano battiramu subhanahu wa taala e Diallo Djibril Joɓe Mamadou ayoti Diallo Saydou Ali Yerodu Galal e ba Ousmane gaynako dimo bawɗo guillo ay so arti ɗo saɓɓe doga jaami ene so Hammadi Samba ino Hammadi Diago adi bandire kalda e so ɓamɓe billal filama jiñere ɓe gowata ngal wi bagueɗe dangaɗo mi salminima e dow inde Ndiaye Makam wonjitani en ndey faal inde maɓe jettoɗe maɓe ñaami de sawge tawa ko beltiɗo Sow billal Birama jiñere ɓe gostaka ngali ɓar debbo goto nafan sari kolko wakkato ko paɗe bandum en
jiiɗa ko heedi heedi tan wallahi heedi keɗɗo mo bonani ko tokkuto Allah ay so mi arti 13 11 mois 90 so Samba Oumar Hankano Samba Lungol dey ceerno e Dia Mamadou Samba Sile noddirteɗo Diawara Samba ñaw toddimo nafo o gorko ɓurɗo wiyejittaɗo ayoti so Ali Demba Idi Amady Bouka jeyaɗo to e dey sara ɓurɗo e tasoto e depade jariyata Diallo Amadou Kali noddirteɗo Diaƴe Noto Diallo Issa Adama Dimo bawɗo Guiɗo den kalda e Mamadi kuma jeerteɗo wi barage dangal sa jaggi 13 11 mois kanjum e jonde joɗande e bil baguere Dangar e bayero Dangar Diallo Ibrahima Tunguta e ba Demba Dangar Diallo Abou Teddi e Diallo Oumar Barka inde mabɓe jettode mabɓe ñamidde sawgue tawa ko bildiɗo kanko Mamadi ko heedi tan wallahi heedi kenɗo mo bonani oto fonto Allah toujours so Samba Hammer wiiji tanne so Adama Hammer ba haadi abudimo bawɗo Guinea dimo nafo nafono noon nantino bawɗo bakkile lam subhanahu wa taala wonnani wuro bonnani ladde ko man sagataɓe so ladde natama e man yagotoɓe sare nde natama tawa nafata wena fo dewum taaju Diallo Oumar Demba e goto e jalli jeeri to liwal jamal Samba Lamo Demba yera hayti taniraɓe ɗaɗi arande wodi arande irawani wote modi yera cippana woni goban Hamadi mo jiggotago to bawɗi wurul Babiramani kadi ngay malaha e baala gueɗel kadi ngay malaha Diallo Adama Demba ko malo sappo sappoje ñande sere gat bisimilla bagueɗe Dangar ɓe suka woto ɓe peccani ɓe jofo ɗon tawi toroɗo battolan muɗum guindi wawa Kalidou Bayela aw gori ujunnaje noga salam hakkude men albarka ɗi dawoji e galle bamum albarka biyeteɗi mbere albarka ɗi tiwteɗi male ayti ba Haruna Amadou Dimo bawɗo Guinea o e so Haruna Saydou de Abou Abedi ñangalaña fa suudu jinne wattake tete gurgaji ay somi ari ha nokku biyeteɗo kinin kummina hani mi yettoyo ñorodir wuro nayi e goleje e modi Sammayra jontade jaam sa karan sere gonɗoyji de Diawo Demba Bayle Diawo Abou Mayre Diawo Adama ceeni rawete Diawo Samba yate Diawo Demba yate ba lelɗo wuuro Dimo bawɗo Guinea o e ba Samba Mbuɗo ba Mamadou Bate e ba Oumar Bate ha yetti bele eɓe kadi ne wase ñague ñañe bonnaji kañama kalaje ñagotoɓe Diawo Jakaria Bambaɗo Diawo Dia albarka Guinea tawraɗi yumma e babo wallahi sa Diawo Jakaria Bambaɗo ana waɗi ko haali ani barka ñane banja gara wonno ani barka ñane